KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama mo wone mon fof inde mum e yettode muɗum en garti oɗo aljuma nogas e nayyi lewru février 2023 gam hubnude aadi mene moɗon ko roɓindo jayndeji joni joni koye majjipaɗen so Allahu lamɗo jaaɓi. Jayndeji leydi men dawri e oɗo subaka hande ina wayno ko fandu almudu mbiya ina tawe hen gueɗe dawrugol ha tengti sumgoji tijjaɗi ɗi kono kadi ne tawe hen jillu Ousmane Sonko toon to Layen Yoff mbiyen caggal gondon erago woni appel Layen en kono kadi ne tawe hen konguɗi coalition Yewwi Askan Wi to banggue député ji mabɓe hani e fannuji goɗɗi wadden paami ko coftal ɓalli walla mbiyen ni koko yewti e fandu almudu woni ko jayndeji meɗen dawri e oɗo subaka ƴettu jayde besbi le jour ko nden jayde puddortoɗen nden waɗi ko ɓeeto présidentiel mbo nogas e joyi lewru février 2024 woni hitande tan heddi hen so tawi en ƴeewi saabu ko ñalawma janggo tan ne wayno so ari heddoto hitande wotere ko ɗin sumgoji ne juɓɓino ɗo e nder leydi men Sénégal e on tuma noon jaydenkoɓe mbi ko 2024 ko ɗum incertitude manam ko hunde ganduɗa nde hande ko ina wonata o eɓe cifo wonde Macky Sall Khalifa Sall Ousmane Sonko Karim Wade ɓeɗo kala ina diski manam wasde tawtrede ɗin ɗon sumgoji sababu ko ɓen ɗon mone mumen kala hande o nana lo mbi hakkude martoytande ɓe hen koto banggue ñawoje ɓe hen koto banggue cumul de mandat so tawi a ƴeewi walla timminde mandaji mumen kono ɗum ko janenkoɓe mbi ciftini en wonde e parrainage hitande 2019 ñande nogasne lewru février ɓe kolliti wonde 2019 ko hande waɗi duuɓi nayyi komo leydi ndi Macky Sall subtono tawi o subtirono koye capanɗe joyi e jeetati e kala temde nde ƴettuɗa woni 58% e ɗin sumgoji présidentiel 2019 jayde la turbine e oɗo subaka kamni ari e ɗin sumgoji ɓe kolliti wonde ko parrainage e on ɗon code électoral kañum tigui woni ko maw leydi Macky Sall yiiɗi hutorade gam ɗanninde mbiyen wadde endormir ɓe ganduɗa kañumen goni opposition e ko jewti on ɗon troisiéme candidature makko janenkoɓe ne jañi hen ɓe kolliti wonde ko ɗum combat poɗɗo rendede kono kadi fandare wotere yidde wotere tawi foof noon ko yidde ɗin sumgoji yo ndewne e lawol haysinno tawi won kadi ɗe ganduɗa ɗe woni barrage nana tawe e nder ɗin konguɗi ɗi jayde la turbine yiɗi haalde oɗo subaka jayde l'observateur kamne ari ɗin sumgoji 2024 ɓe kolliti wonde ko PDS en cas grave dans le coma ɗin konguɗi noon so tawi en piri ɗum wonde ko PDS oɗo saaha hande on ɗon Karim Wade ina tampi no fewi kono kadi mbiyen ni ko cas grave no ɓe mbiri ni kono kadi woni koye coma c'est à dire woni koye gurdam e mayde janenkoɓe ne cifoɓe mbi on parti mo Maître Abdoulaye Wade oɗo saaha hande woni koye kulhuli walla ni woni koye caɗele saabu wasa tawtede ɗo on ɗon candidat mabɓe kono kadi e ngun pusgu woni caru ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe ɓe e nder on ɗon landa ha tengti e leader bawɗo ɗowde kan ɗon landa e sumgoji tijjaɗi ɗi janenkoɓe mbi ne wayno tan ko ɓen ɗon wonɓe ɗo hande ne darni on ɗon landa kañumen kadi mbari on ɗon landa janenkoɓe ne jañi hen e hello tati yadde natal mo ganduɗa kam woni Karim Wade nder nden jayde groupe Futur Média jayde e las quotidien kañum ari koye kulhuli e gonaɗi ɗi kulhuli ko wiyete politico judiciaire walla to banggue politico social nder leydi meɗen Sénégal on ɗon jaam janenkoɓe mbi ko Layen naaɓe kañumen tan ne wayno mbaɗi sirmon omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko manam kañumen sa ƴeewi mallimo walla jopimi peɗeɗe ko yewti ko e ɗin fitnaji ɗi ganduɗa ɗi ko ɗi erto e kala e saaha janenkoɓe noon konngol komo ganduɗa kam woni khalife général walla ni joguiɗo konngol khalife général de Layen o
kollirɗo wonde yo Ousmane Sonko e goɗɗo e baɗo wonde fof andu neɗɗo o kamɓe ɓe mbawi jabde ko neɗɗo laamo leydi ndi kono koto banggue ko yewti ko tawire koto wiyete urne woni to banggue sumgoji kono wona violence to banggue laabi ɗi woni seppoji wargoji hay ko nandi hen e wiide makko noon yo ɓen ɗon politicien ji paam ene wayno tan laamɗo ko Allah suɓoto kono kadi mbo Allah wi o laamota hay goto la hen ko wawi en no wiiri on ɗon mo ganduɗa kam woni joguiɗo konngol khalife général mbo laayen ko kana haala tawate nden jayde vox populi ɓe mbi tan ko e nder on ɗon 143e édition appel laayen seydina limamoulaye almahdi jaynenkoɓe ɓe mbi ko gongaji on mo ganduɗa kam woni joguiɗo konngol laayen en suuti fewde Ousmane Sonko o wi tan de kamɓe ɓe cuuɓi ko neɗɗo walla ɓe jiiɗi ko neɗɗo mo ganduɗa o cuɓaɗo to banggue urne woni to banggue sumgoji kono wona garɗo e pouvoir to banggue fitina hani e caɗele goɗɗe tawi ƴetti ɗum on pouvoir koye laabi ɗi ɗum woni ko haali e nder ɗum noon Ousmane Sonko koɗo makko on ɗon ñande jabtima wi wonde ni ina wayno ne yo hakkillaji mabɓe ndecca kamɓe laayennaaɓe e galleji diine kala e Sénégal saabu kamɓe Pastef e kanko gardiɗo on ɗon landa ɓe gona yimɓe fitina en kono kadi ɓe darni tan ko jaam duumiɗo so tawi laamu ngu acci ɓe deeƴi tan kamɓe maɓe deeƴi nder leydi ndi ɓe mbasa laamu ngu wasa suɓade jahowo élection ngaji omo yahata élection ngaji ko konngol Ousmane Sonko ɗi sunno hanki e nden yewtere nde waddi on joguiɗo konngol laayennaaɓe e saaha nde o yano tawtorede ko yewti e on ɗon appel mbo seydina lima moulaye jayde Walf Quotidien wi ɗin wajuji galleji diine leydi Sénégal fewde politicien ji leydi men Sénégal ɓe mbi tan holko jeeyi sababu ɓen ɗin message uji ne gayno ɓennata manam ɗin konngure ɗin erali ɓennata e koye politicien ji ɗi jeynen koɓe ne pammin en e hello tati e nden jayde Walf Quotidien jayde Le Témoin ari e fannu goɗɗo ɓe mbi ko toon to assemblée nationale on groupe parlementaire mbo yeewi askan wi kañum duppi Amadou Mame Diop pamon ngol duppugol koto banggue konngudi manam biyoje ala fof koɓe keddani on ɗon hooreje assemblée nationale moɓe mbi wonde dysfonctionnement manam golle e ɗe no jaarini toon to assemblée nationale wona golle jubɓuɗe kanko gardiɗo ne wayno o waɗani golle makko e wiide mabɓe noon o leloraki ajjude manam o wallita koto banggue pouvoir ɗum jeeyi sababu noon ɓen ɗon coalition yeewi askan wi groupe parlementaire o yonnani ɗum hanki e nder on conseil e nder on point de presse moɓe juɓɓinno ɗo e nder wuuro lamorko ngo Dakar jayde Li Quotidien kamne arti hen ɓen mbi ko rapport Cour des comptes assemblée générale ɗin député ji yeewi askan wi kañumen cuuti konngudi ƴagguɗi fewde ɓen ɗon laaɓiɓe leydi Sénégal kono kadi on ɗon hooreje assemblée nationale ɓe mbi tan de ene wayno ko on ɗon Amadou Mame Diop waɗani gollal muɗum en tant que gardiɗo toon to assemblée nationale eɓe jañi hen e hello mabɓe tati e nder nden jayde Li Quotidien jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓino men jaydeji hono kala subaka jaynen koɓe gaari koye El Tactico on paami ko Aliou Cissé on ɗon joom jubbi kanko kadi feñci oɗo saaha Aliou Cissé noon ne wayno tan kanko woni keblinowo baro teddugal leydi Sénégal o wi ko tampani o haɓani je ne suis pas usé ni fatigué ɗum ɗon noon ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko cuurnoɗi ɗi dubunnaji hollirde wonde Aliou Cissé natti jogade sembe équipe nationale du Sénégal o wi ɗum ɗon foof amnaki kono kadi yo bandiraɓe paam o jogaki ko yiti koye pression politique kono kadi o jogaki e pression fédéraux ji ɗi e wiide makko noon oɗo saaha omo tan ɗo gam ha joni wawde gollude yettinde on ɗon mission makko o hurnima wonde 2024 inchallah mawo yidde makko addande ɗo Sénégal kuuɓo taw ko kuuɓ kadi moɓe nawtata toon to Côte d'Ivoire ɓe garta ɗum ɗo nder leydi men Sénégal goɗɗum ko wi o wi tomo komo heeɓi oɗo saaha gam wadde sélectionné won noddude ganduɗa ɗe kañumen goni équipe na jour uji local uji ɗi woni fettoɓe ɗo ƴettuɓe CHAN e ƴettuɓe wonɓe oɗo saaha toon to U20 kono ɗum jeynen koɓe gaari on ɗon U20 ɓe kolliti wonde ko équipe nationale du Sénégal waɗi visé ko sans faute ɗum ko caggal nde ɓe pi 2 match deggodirɗi match mabɓe battidiɗo hakkude mabɓe leydi Égypte jogori wonde ko ɗe balɗi équipe nationale noon yiiɗi ko fiide 3 match ɗi foof beele kay ina wawa ƴettude 9 points ko yetti on ɗon championnat goɗɗum ko tawete hen ko Europa League toon to dunde Europe Ligue européenne de no mbiyata ni Europa League ne wayno tan ko Juventus yawti hanki ɓe pi ko équipe biteɗo on Nantes mbo leydi France ko Angel Di Maria waɗi triplé goɗɗum ko tawete hen ko Manchester United kañum tigui yaltini FC Barcelone Barça gonɗo e en forme kono hanki tawi équipe patam lamiji mbo Paris mbo nodirteɓe hono Manchester United kañumen jaltiniɓe ko yewti on ɗon compétition musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno roɓine men jayndeji e oɗo subaka hande ko jandeji meɗen dawri joni joni paaɗen koye gueɗe rendo
gueɗe rendo hono no kala caggal kabaruji men musidɓe tedduɓe hande kalten koye dawrugol saabu eɗen gandi wonti hanki dine gueɗe rendo meɗen eɗen gandi ko janggo aseɗo nogas e joyi lewru février heddoto hitande ñalawma e ñalawma woni jour pour jour saabu nogas ne lewru février hawrata koye dimanche 2024 nden woni ñalawma cuɓaɗo mbo sénégal foti yaade suɓade hoorejo leydi e on tumono eɗen gandi Antoine Félix Abdoulaye Diome jagoɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi sénégal kañum ɓayinno on ɗon date donc noon haɗo kalten ɗo andaka taw hol jogorɗo wonde candidat pouvoir andaka taw hol jogorɓe wonde candidat opposition woodi ko candidature uji déclaré wonande opposition Ousmane Sonko déclaré ko noon kadi Déthié Fall ko hono noon Khalifa Sall ko hono noon waaɓe noon kañumen kala mbaɗi déclaration e mumen wonde ene gona manam candidat ji ɗin sumgoji kono to banggue pouvoir ha ɗo déclaration yaltani ummorade mo leydi ndi walla ummorade ɓen wonɓe pouvoir o donc noon ko hunde ganduɗa nde ene ɗeɓi hawde les observateurs en to banggue démocratie e to banggue lelgo sumgoji leydi men nde tawno leydi wiyori ko démocratie tawi ko démocratie cembuɗo joɗade ha heddo hitande andaka taw hol fotɓe yaade élection ngaji e holɓe potani yaade élection ngaji ene ɗeɓi hawnade ene ɗeɓi hulɓinade leydi ndi ganduɗa ndi wandi kono leydi sénégal nde tawno to banggue pouvoir maw leydi ndi wi ko wiyata wiyata ala te ene ɗeɓi hawnade haysono tawi en jii ko wattidi ko yimɓe hewɓe to banggue kawuji makko ɗi ina mbaɗa multiplier de sortie wiide wonde mbaɗima investir kono kanko le principal concerné ha ɗo o suwa haalde hen taw te ɗum ne ɗeɓi hawnade e leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi démocratie to banggue opposition wiyoɓe wonde ina goni candidat ɗi ɗone kadi ɓen andaka janggo mumen saabu sen dokki yeeɗo e Khalifa Sall suwa waɗede amnesty laɓɓinaka taw gam wawa jeere ɗin sumgoji 2024 hono Karim Wade ko noon Ousmane Sonko nana ɓili hakkude martoytande ɗum ko procès makko e moni diffamation hakkude makko e Mame Mbaye Niang kono kadi e ñawore makko nde ganduɗa nde ko ñawore hulɓinide hakkude makko e Adji Sarr woni on ɗon procès mo ganduɗa ko menace de mort et viol woni alhaali Sweet Beauté eɗen gandi kadi ha joni andaka exactement beele ɓeɗo ma ɓoccito e ñawore leydi Sénégal ha mbawa jeeyde sumgoji paaɗi maw leydi ndi haalani taw hay goto e pouvoir o yaltani kadi wi kañum woni plan B walla plan C jaafa ɗon ɗum noon ko hunde ganduɗa nde ne hawni e leydi wandino Sénégal to banggue démocratie ene hulɓini aussi nde tawno leyɗel démocratie gandata candidat ji mumen ko guilen heddi duuɓi tati walla ni duuɓi nayyi sa ƴeewi tawi ko mandat mo quinquennat hitande wotere caggal nde on ɗon gagni ko nden hitande rewde hen nde tan andirete fotɓe wonde candidat ji e ko fayata donc noon candidat ji dernier minute plan ji B ha C beelen jogorani dañde hono ko assemblée nationale meɗen dañi hikka ko woni dañde ko ganduɗa ko kañum woni yimɓe ɓe paranoko toon to assemblée nationale beele aussi Sénégal jogorani fadde walla dañde ko yewti ko e hooreje leydi mo ganduɗa o hay goto mboyne ɗamini te ɗum ɗon ma won ko yewti ko e hooreje leydi par accident te ɗum so woodi ene wayno ko ɗum caɗele mawɗe nde tawno président et homme d' état ko neɗɗo mo ganduɗa o ina foti andede guila kello ko law sona ɗum ene wawi leydi meɗen dañ caɗele no fewi en tout cas ko namdal joguiɗen fewde moɗon onon les internautes holno jiiruɗon oɗo saaha hande gonka leydi ndi to banggue dawrugol ha tengti ɗo heddi ɗo hitande yimɓe gandani taw ko siiri e ko tengti hol fotɓe yaade ɗin ɗon sumgoji beele kawisa mon joguiɗen o beele kawisa mo les observateurs to banggue démocratie jogui wona ɗum jogui ɗon ko namde ɗimin gacci on mbawon jabtade sen gartoyi altine ene gasama hen gartu hen gam etade haalde aussi ƴellide miijoji moɗon golle mon jooɗi peewi en jetti mo ganduɗa ko Ali Fall to banggue caméra et montage assistance mo ganduɗa kam woni Alassane Sow yo Allah hokken hawrude altine paaɗo yo Allah hokken kadi aussi aljuma moƴƴo malaɗo e weekend moƴƴo malaɗo aussi. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
temedere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma